إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف حفظه الله ورعاه وسدد إلى دروب الخير خطاه. قال الإمام ابن القيم: نهي عن رفع أحد الخصمين عن الآخر وعن الإقبال عليه وعن مشاورته والقيام له دون خصمه لئلا يكون ذريعة إلى انكسار قلب الآخر وضعفه عن القيام بحجته وثقل لسانه بها. ولا يتنكر للخصوم لما في التنكر لهم من إضعاف نفوسهم وكسر قلوبهم وإخراس ألسنتهم عن التكلم بحججهم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina e hoore makka, o ƴettan e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah reeno mo, ayna mo, o pooɗa balɗe men enen e makko fow, arsiken battane moƴƴo. O uktanani dambugal fii neediiji ñaawoowo on. Ñaawoowo ko honno haani wa'ude? Ko honno o ñaawirta? Fewndo ka o ñaawata ɗon, ko honno o wa'ata? Si tawii na suudu ka ñaawetee ton o woni, kadi no woodi no haani wa'ude. Ka ñaawetee ton, si himo e nder ñaawoore nden, ñaaweteeɓe ɓen maa ñaawidooɓe ɓen ari, ko yo fonnu hakkunde maɓɓe, hakkunde wullitiiɗo e wullitaaɗo e hoore muuɗum. Taw ndaaru si fii ɓe ɓurdi, no gasa hara ɓe ɓurdi. Gasa oɗa ko directeur jo, oɗa ko ñoowo paɗe, oɗa ko ministre jo, oɗa ko puusoowo sareeti, oɗa ko milliardaire jo, patron jo, oɗa mara fayda hay paɗal moƴƴal. Ɗum ɗon fof alaa batte. O ndaari tan sabu ɗum. Na yo teddin oɗa e hoore oɗa. Sifanno ken ka jooɗetee ɗon ñaawee. Ñaawetee ɓen ka ɓe joɗɗintee ɗon, maa wonɓe ñawdude ɓen. Ka ɓe joɗɗintee ɗon ko yo fotu ter. Na oɗa joɗɗine jullere poore, oɗa e foteyre. Ma oɗa joɗɗine jullere, oɗa weƴƴitane tapis on ka leydi. No o huwondirta e maɓɓe non ko yo fotu. Hay ndaarugol ɓe ngol, na yo puttino oɗa, oɗa o ndaarira mo gite weldiɗɗo. Na yo sonkan oɗa, oɗa wowlirana mo doyi. Na yo immano oɗa, o yaha o salmina mo, o lunno mo, so oɗa rena oy, ça va? Ko yo foti fof, puisque si ɗum waɗi tun, oɗa taƴoto jooni, no, taaren alaa ko wowla. A yiyani, hay ɓe immi, ɓe salmini mo tawa. Juuɗe ɗiɗi ɓe salminiri mo. Anndi ɗo, ɗum ɗo mura annu boni. L'islam ko diina nunɗal. Ko ɗum waɗi ñaawoowo on, ko ɓe o ƴetta laawol ka nunɗal woni. O yewtuno en haala Ibnu Taymiya kan, haala labaka, wonde wo laamu, laamuuji ɗin fof non, woni ko laamu ka administration, woni ko laamu ka ñaawugol. Wi laamu no mari tugaale ɗiɗi, doole e hoolaare. Bela no tawa mo dolni. Hono ni doole? Ko tawata himo hula, himo gayna, mo jogii miri. Ɗum ko tugalal goo. Sabu no si lanɗo alaa miri, si lanɗo alaa doole, hulaaka, o wala noon, a, pour Wo kadi ko ɗum, aha, modi. An a naata e ɗum, min mi naata e ɗum fes. Ɗum ko haccitande maɓɓe ton. Nafata e hoolaare. Tugalal ɗimmal ngal ko hoolaare. Hara himo holni, hara himo nunɗi, hara himo feewi, hara himo hula Allah, hara himo fonni hakkunde ɓe o laami ɓe. Ɗee ɗo tugal ɗiɗi. Si ɗee ɗo heɓike haray e lanɗo, laamateri makko ndin feewa e few. O yewtuno e wonde, ko yonti won muññiiɗo, wano ñaawoowo, ko yo won muññiiɗo hara o seytinta fii ñaawide teɓɓen ko wowlata mo ko metti kon. O wona mo hawja, o na bigi baga o ñaawirta. O hawjata yaltingol décision. O ndaara e taw moƴƴi, o yiltito, o ndaarta dossier on. O ndaara mo, hara kanko tun, o wi'i kaari no waɗi mo huunde kaari. Maana jogani mo huunde kaari. O ko kaari woni seede. O ndaara ɓe seedeɓe. O ndaara ka haala, est-ce que ka haala ko goonga? Fii yo eto haa o hewta goonga kan tigi, hara ko goonga kan o ñaawiri. Ɓay, so o ñaawiri hara na goonga, tawa ko anngal wattangol yila, fayda ko tembete, ko ka yiitego yo fokkiti. So wona Allah faaboyi. O yewtino en wonde no sella ñaawugol ka juulirde, wonde Nelaaɗo ñaawi ka juulirde, Omar, Usman e Ali, ɓeeɗo fof ɓe ñaawi ka nder juulirde. O yewtuno en wonde no waɗɗi kanko ñaawoowo yo fotindir ñaawido ɓen ka ndaarugol makko, ka joɗɗingol ɓe, ka ɓe naatugol ka o woni ɗon, naa yo goɗɗo go naatu wona haa neeɓa, o yaha no habbi yaasi ton. Non so ina awan kadi naatu. Kisan o sikkito en, he, ɓe naati kamɓe ɗiɗo tun no aray, no ɓe régli piiji ɗin. Woodi ko yewti mo. Ko ɓe naatu ɗum kamɓe ɗiɗo no, direct. Bi maana l'islam kala jolɗe waɗayɗe haa tooñe waɗa, islam no uddi ɗen jolɗe ɗon few. Ɗon ɗo haala Ibnu Taymiya kan, Ibnu Qayyim, kanko kadi taalibaajo makko on, o yewti ka haala ɗo. O inni, kanko Ibnu Qayyim, rahimahullah, o inni, nuhiya, haɗaama, an raf'i ahadil khasmayni, haɗaama townugol gooto e ñaawido ɓen ɗiɗo, anil akhari, townama e hoore oya, wa anil iqbali alayhima, fewtugol mo kanko tun, acca oya, wa an mushawaratihi, e diisondirgol e on ɗon, ara ina sownodira e makko, lanndoo mo feere, ɗum ɗon haɗaama, wal qiyami lahu, e immagol daranoo on ɗon, duna khasmihi, gaay mo o woni e ñaawdude on. Ɗum ɗo ko honɗum haɗiraa? O wi, li alla yakuna, ko fiita ɗum ɗon wonu, zari'atan, laawol ƴanngal, ila inkisari qalbil akhari, e helugol ɓernde oya. Oya ɓernde mum nden helay. O wiyata honɗum woni helugol ɓernde? Ɗum ko taƴagol. Ɓernde hannde kadi ara décourage o. Ani inkisar ko découragagol. Oya décourage o few. Wa da'fi, e lo'ugol mo kanko, anil qiyami, gaayi daragol, bi hujjatihi, yaltina, feññina hujja mum on. Wa thiqali lisanihi, e teddugol ɗenngal makko ngal, biha, e yaltingol hujja on. Fayda jooni, si on tigi taƴike, o waawata daltinde dali hannde kadi, non, ɗo alaa ko aɗen wowla. Ese, ko mi yii ɗo kon, mi wowli, mi fanki fof no fota, hey, ɗum le wuri. Mi alaa, hari miɗo, hari ko huunde kaari, huunde kaari, mi eɓɓuno wowlugol, kono hey, mi naata e ɗum. Tawa e ɗenngal makko no teddi hannde kadi. Sabu ko o yii oya no waɗane, oya no ɓurna e hoore makko. O taƴoto kisan, ɓernde makko nden bonay, ɗenngal makko ngal tedda. Ɗum ɗo no haɗa. No haɗa kadi, o wi, "Wala yatanakkaru lil khusumi." Wota kanko ñaawoowo on, o waylano wonɓe e ñaawdude ɓen. Tanakkara ko waylagol. Honɗum woni maana mum? Faytinagol. Tawa haccitande mum alaa. Tanakkara, jooni ara tawa neɗɗo mo annduɗaa, mo yanngoduɗaa. "Salamu aleykum." "Wa aleykum salam." Na, ko ene yani wonno to? Ah, ok. Ɗo. Fa mina annda. Mina tanakkara alayya. Mi ari mi hiwri mo hay o faytinkinni mi. Voilà. Konngol ngol tigi faytinkinnagol. Way, fa mina annda. Jooni kanko ñaawo on, si tawi hara ɓe ari, o wi ɓe, ɓe naatu, ɓe naati, imo uggini ɗo, fayda hay o ɓantaali, o ndaari ɓe gite. Sa wonani ɓe, ko no addi on? Ko wonde gano, gano. Ha, mi nanaali koy. Hada tanakkuru. Aɗa yani sikkay wona ɗum o joɗɗini mo ɗon. Ko yo anndu ɗum ɗon ko golle makko tawa. Kanko golle makko ɗen ko si yimɓe haɓidi, ɓe ari ka makko, ko yo jaɓɓo ɓe tawo, o joɗɗina ɓe, o lanndo ɓe ko honɗum waddi on. Ko hombo woni wullitiiɗo on? Hombo wullita e hoore mum? Ihi, an wullitiiɗo on. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum o wamma? O heɗo mo haa gayna fes. O lanna sifaade few. O annda ɗo, est-ce que o haqqille no ƴetti ko o wowli ko? Si haqqille no ƴetti, o lanndo mo noon seedeɓe ɓen, preuve ji ɗin. Ko hombo woni seede ma ko, ko wiɗa o no waɗu ma ɗum? No gasa o adda seede, no gasa o ronka adde seede. On tuma to fewtu noon haala kan, wullitaɗo hoore mum, o yii, a nani ko musiɗɗo o wi'i ɗo ko, wo iɗa waɗi mo ni, iɗa waɗi mo ni, iɗa waɗi, yo jenti haala kan, en fof en nanti haala ko o wi'i ɗo. Ko no wiɗa e ko o wi'i ɗo ko? No gasa o inna, hii, ko goonga, o tooñaala. Ɗum haala lan ni. Nde qiri tikke gasa. Ma o inna, ko wolo ko fof ko fenaande. Tuma tun o yilto, o inna, bon, a anndi ko o wi'i ko wowluɗaa ko ngo na goonga. Tabintinni goonga ma kan. Tabintinirta ko addugol seedeɓe. On tuma ti o adda seedeɓe, mo jokka noon haa processus on haa gasa. Yo anndu ko ɗum no joɗɗini mo ɗon. Si tawi ñaawideteeɓe alaa, kanko wonta ɗon, ɓe itta mo ɗon. Ko ɗum fewndo Umar, o toɗɗino Ali, yo woni ñaawowo, juge jo. Ali e jooɗoyi, jooɗi, jooɗi, hay gooto araali. O ari o inni, "Khalifa, a faalama bonnugol golle an ɗe. Mbi mi, mi jooɗo, hay gooto wullitaaki." O wi, "Ko on no joɗɗinta ñaawowo hakkunde yimɓe, ɓe anndi haqqe Allah, ɓe anndi haqqe Nelaaɗo, ɓe anndi haqqeeji yimɓe ɓen fof, mo ɓe no jontude e haqqe muɗum, problème alaa ɗo. Tawa ɗo ñaawo he, accu mi ɗaɓɓa ko mi golla, goɗɗum ɗo." Kono enen, enen ko on tigi ñaawa he haa o ronka, jemma e ñalorma, puisque ko yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko ɓe hulata hakke. Hay si ɓe rewa Allah, kono ɓe hulata hakke. Idan, wala yatanakkaru lil khusumi, wota o faytinkinnano ñaawidooɓe ɓen. Lima fi tanakkuri lahum, sabu ko woni kon e waylanagol ɓe, min idaafi nufusihim, lo'ingol wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe taƴo, ɓe décourage o. Wa kasri qulubihim, e helgol ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa ikhrasi alsinatihim, e mumingol, mbobinɗingol ɗenɗe maɓɓe ɗen, tawa ɓe waawata wonde ani takallumi ga e wowrugol ɓe hujjaji, hujjaji maɓɓe ɗin. Aɓe no, he, ɓe mi yiɗo, he, ɗi hannde yiɗi ka telihi. Hay so nanngal wowlugol ɗo hay huunde. Ay Ali, ay ɓe ndaarali. Non, non, min ɗon gasi, min ɗon mi muññike, mi tertike. Ma on ti wolna yimɓe, hey, ɓay men naati ka juge jo. Ko jokkuno kon, ay o accitaali ɗum. Ay o ndaarali, meɗen wowla e mo uggini. Oɗon he terte on ko non o wayi. Taw yaa ɗon hannde kadi. Muñño. Ayi muran ɗum boni. Wa yahrumu, no harmi, ala al qadi, e ñaawowo on, an yusarra, nde o sowndoto, ahadal khasmayni, gooto e ñaawidooɓe ɓen ɗiɗo, o sowndoo mo. Ɗum ɗon ara problème ala. O yanoto. Ko no o wiyata? Ko hoore am ɓe sownondiri. Sa yi ɓe yiɗaali mi nana, ko ɓay koye hoore am. No harmi. Aw yulaqqinahu hujjatahu, ma o longina mo hujja makko ngo, inna, hey, ko ni wirata. Si tawi o wi hunde kaari, a jaaboto hunde kaari. Na e wona mo avocat. Hein? Aw yudifahu, ma o werna mo. Joni ko Labe ɓe iwi, kamɓe ɗo no wonɓe haɓude ɓen, wonɓe ñaawrude ɓen. Ɓe ari Conakry ɗo, juge jo on ma fanko ma Dixinn, o wi nawa jooni, bon, a yahay ka suudu, a yahay, waaloyay ka suudu an ɗo. Ɗimmo janngo no, on yo ndaaro, mo jogi siɓɓe. Hay si ko siɗɗo ma, hay si ko neene gooto juge jo on, wonaa yo cippor ka makko. Aw yuallimahu kayfa yadda'i, ma o janngina mo, o anndina mo ko honno o réclamarta, ko honno o wullitorta, ko honno o hujjinorta. Yadda'i. Sa yahi ton, menen ton ka justice, ko ya putti noon tigi taw gite ɗen ni. Ya, ko wowluɗaa kon anndaa meɗen winndude. Si lannditoyaama ko ya fillito ɗum. Donc, ton ko ni e ni e ni woni ñaawoore nde. O yeeto mo ko honno processus on, ko honno yaarata. Dagaaki. Puisque si oya anndi oɗa no tindinere ɗum, en na, iɓe tindinde mo ko honno o gerdata. A anndi oɗo men gerdata. Illa an yatruka ma yalzamuhu fi da'wa. No itintina huunde wootere. Si tawi kanko wullitiiɗo, ma wullitaaɗo e hoore mum on, ko tawata ñaawoore nden gasta e ɓaawo anndugol ɗum ɗon, o wowlaali. O yejjiti, mo waawi mo anndintinde, a, annda noon, na a wi ko mbuuɗi maa ɗi o ƴettuɗi, a wowlaali ko honto ƴettidi. Ko ɓe wowlaa ko honto ƴettidi. Menen ɗo wi ko tun o ƴetti la mbuuɗi. A wowlay ko ka suudu, ka ka jiifa ma, ka ka place ma, ka ko honto. Si ko ɗum ɗon ko tawata o kanko tigi o waawata ñaawude, si o anndaali ɗum ɗon, oya noon wowlaali, annditaali ɗum, mo waawi mo anndintinnude ɓer ɗum ɗon. O wi, "Wa yanbaghi lil qadi an yahdura majlisahu al fuqaha'u." No haanani ñaawoowo on, tawa jooɗalle makko ka o jooɗoto o ñaawa ɗon, fewndo ñaawugol ngol tawa aray tawe ɗon yimɓe fiqhu ɓen, anndu ɓen, karmakooɓe fiqhu ɓen. Wa an yushawirahum, e nde o diisinotooɓe kadi, fi ma yushkilu alayhi, ko jilɓani mo kon. In amkana, si ɗum no newi. Fa iza ttadaha lahu lhukmu, si ñaawoore nde noon feeñanii mo, goonga kan feeñanii mo, hakama bihi, o ñaawira goonga kan. Wa illa, si tawi o ndaari haa o ronku sendindirde goonga e fenaande, akharahu, o nenna ɗum ɗon, o inna jooni waɗen e mois de juillet, hatta yattadiha, haa waawa feeñude, haa o ɓeyda lanndaade, o ɓeyda tefude, o ɓeyda yurnaade, o ɓeyda ndartude. Karamokooɓe fiqhu ɓen, no waawi hara naa ɓen woni ñaawooɓe. No waawi tawa ñaawoowo on, faqiihu on no ɓuri mo anndude. Kono ko oɗa toɗɗaa, ko oɗa laamu ngu wi'i yo wonu ñaawoowo. Masalaaji ngu are to no jiiɓondiri. No gasa ko fii ndondi, o anndaa tigi on nden toɓɓere ɗon, o muutaaki e mayre kanko ñaawoowo juge jo on. Ɗo no moƴƴi yo ndaaru karamokoojo fiqhu annduɗo fii ɗum ɗon, o nodda mo inna, "A, mi heɓii ɗo ka ari ɗo, yimɓe no pooɗoni ɗo fii e ndondi, ben maɓɓe no maayi, no acci suudu Dixinn ɗo, mo acci ɗum, ɓe acci ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe gerdi ton haa ɓe taw ɓe ara ka ñaawetee ga. Kono min, fayda mi lugga e fii an ganndal ndondi. Ko honɗum wiɗa e ɗum? Ko ni e ni e ni woniri. Ko ɗum ɗo wulliti ɓen, ko ɗum ɗo wi, ko ɗum ɗo ɓe acci, ɗum ɗo." Waɗi noon, ɗum problème an, ɗum ko wi'a kon, sharia on ko wi, ko ni, ko oɗo du'a henda ɗum ɗo, oɗo hendo ɗum, oɗo hendo ɗum. Ah, voilà, c'est bon. Jooni gasi. O cippa ɗon, ɗum no ɓeydanii mo laawol ngol, o yaltina ñaawoore nden. Anndi, karamokoojo on, faqiihu on, kanko o yaltina ñaawoore, kono o farlata. Juge jo on, o yaltina ñaawoore, o farla. Sinama justice on jonniti kaari. Goonga kan. Jonniti mo terrain o. Jooni no waawi yimɓe ɗo pooɗira ɗo fii terrain. Ɓe ara ɗo, mi lanndoo ɓe. Mo bee sifo. Wina tigi tigi on. Ka sharia, ko oɗo jeyi terrain o. Ko waawi yaltade, ah, ko docteur o wolta ɗum, ko hakkitande makko. Si mi yima ɗo, ah, na ko sikkuɗaa ko. Min mi haajaaki ko ɓen wolta. Kono sinama justice on jonniti oɗo goonga kan, ko kanko jogii terrain o. Kanko jeyi terrain o. Si goɗɗo wi na ɗum, ko cokkooji ɗin aranta mo ga. Ko ɗum sendi hakkunde al-qadi wal mufti. Al-mufti kilahuma yubayyinani al-hukma, lakin al-ilzam fi hukmi al-qadi. Idan wa yahrumu, no harmi kadi fahin al-qadi e ñaawowo on, an yaqdiya nde o ñaawata hakkunde ñawduɓe, wa huwa ghadban, tawi hana mo seytini, ghadaban, seytaane, kathiran, ɗuuɗuɗo, tikki tikkere mawnde. So ɓeyngu makko no mooɓi yalti jemma. Eyi, ka mawɓe mum ɓen, ɓe inni menen, hannde kadi o hotta toon aduna. On ɗum mi bonna mi. O, hay ɓiɓɓe ɓen. O aroya ka golle tawa, yani, karavate mo haɓɓiri mo ɓaawo ga. Butoje ɗe mo luutindiri ɗe. Mo giɗo, ya, non. Vraiment. I. E ko non, non, non. Ko concernant ko min. Fayda haala so ndaari, o yiyata, o ƴetta lunette o waɗa. Min kono o reena hay hunde. Ko reeni o ko sonnaajo on, est-ce que mi hetta o ka mi hettata o? Sifa ɗum no woodi kaaji goo, neɗɗo no hew fewndo e fewndooji goo. Fayda hara hakkille makko ɗen ɗe lanna timmude fes. No wawi hara ko mone, no wawi hara kadi ko weltaare, no wawi hara ko sunu. Hein? Ɗum ɗo fof so tawi no feƴƴiti, fewndo ɗon o wona stable, hakkille makko ɗe wona stable, haray nayo ñaawo fewndo. Lima fi alhadith almuttafaqi alayhi, sabu ko woni kon e hadith fottaɗo e sellugol mum hakkunde Imam al-Bukhari, Imam Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wonde sallallahu alaihi wasallam maaki, la yaqdiyanna hakimun, wota ñaawowo o ñaawu dey, bayna ithnayni, hakkunde yimɓe ɗiɗo wonɓe ñawdude, wa huwa ghadban, tawa himo tikki. Tawa ɗum. Li anna al-ghadaba, sabu tikkere, yushawwishu alayhi qalbahu, sowwosina e ɓernde makko nden, wa dhihnahu, e haqqille makko ɗen. Wa yamna'uhu, seytaane o haɗay mo, min kamalil fahmi, heɓugol faamu timmuɗo. Wa yahulu baynahu wa bayna istifa'i nadari, ɗum ɗon heeda e hakkunde makko e hakkunde ndaarugol haa ndarɗen fof timma, cenɗe ɗen fof ka ndaarite toon. Yaya, ɗum anno serni toon, ina e gasi e, o ƴetta décision. Wa yu'ammi alayhi tariqa al ilmi, tikkere nden wuminay mo laawol ganndal ngal, wal qasdi, e faandagol. Ɗum ɗon ko goonga. Annda tikkereeji goo, haray on tigi annda fayda e huunde. Taw waɗ ɗum de. Si tawi situation ari, tawi ko ni o wayi, yo bugitor yeeso. Ɗon jooni are yontere hannde. Are si woni jonte ɗiɗi, are si woni lewru, are faɗɗi janngo. Ka o anndi ɗo haray o woni stable, o deeƴi jooni. Tikkere nden iwi, haqqille ɗen arti, o ñaawa. Wa yuqasu ala al-ghadabi, no eɓɓinire wattide e tikkere nden, kullu ma yushawwish al-fikra, kala kono sowwonsinna miijo ngon, ka halati al-ju'i, wano alhaali heege, so on tino wela haa, wal atashi, e ɗonka haa, wa shiddati al-hammi, e himme maapaare tiiɗunde, on tino aani annde mawnde, awil malali, ma ngaameelo, awin nu'aasi, ma ŋoŋugol, ŋoŋi haa feƴƴiti, aw bardi mu'limin, ma jaangol muusungol, aw harri muz'ijin, ma nguleendi sowwonsinoori, aw fi haalati ihtibaasi bawlin, ma alhaali bawle dambagol, bawle ɗen no on tino dambi e bawle, no hatonjini e bawle haa feƴƴiti, aw gha'itin, ma hurugo njano. Ɗum ɗo fof waɗay haa o ronka wattande yila moƴƴi e ñaawore addaande nden. Si tawi on tino jogii maapaare mawnde, wano jooni ɓeyngu makko naada ka bloc, ɓe inni ma ɓeyngu ma naada ka bloc fii jibingol, ko césarien, ma ɓiɗɗo makko no nawni, no naada opéré, ma ɓiɗɗo makko yahi Nicaragua, ɓe yolli e laakun jooni, no gasa ɓe ƴawoyay ɗon e nder leere ɗiɗi. Hakkille makko ɗin fof ko toon woni. Sifa ɗin maapandeeji. Ma o ƴeete, on no wiyete, suudu makko ndun sumi, goɗɗum yalti, goɗɗum yaltaali. O anndaali taw ko honɗum yalti, ko honɗum woni yalta. Annde. Sifa ɗin fewndo, ɗin fewndooji, ɗon ɗon wonaa yon tigi ñaawo fewndo. Kono noon si on tigi ŋoŋi haa feƴƴi no soƴƴoo tun, ndaara seeɗa soƴƴoo, ɗon kadi taw ƴettu décision. So woni ngaameelo malal, o ñaawi haa, o golli haa fayda leere jeetati, leere jeenayi fof emo gollude, mo ndaarude dossier ji, mo ɗumannaade, haa o ronki. Ka ronki o yo fowto fewndo. Hein? Si tawi no ɓunni haa kadi mo jaanga himo kekketta jaangol, mo diwna jaangol. Mo maapi tun ko, taw ko honno mi yewtirata ka suudu, mi mojo ma, mi suddo ma, mi iwlo. Ɗon kadi fen ɗon taw ñaaw. Si mo ngula kadi lakkere, mo ɓira lakkere, mo wifito tun. Si feso, woni. Ɗum ɗon fof fewn ɗon yo accu. Yani foti ala haqqille ɗen, on ɗi haqqille. No wawi so waɗi ndiyan e mira hum. Sa yeƴƴi tun poƴƴay. Sa acci nokku ngotun deƴƴa. Sino poƴƴude, fewndo ɗon wawata gollude normal ko duwa gollude kon sino deƴƴi. Tan ɗum ɗo fof e ɗi alhaali ɗo, so tawi on tigi kadi no hatongini e bawle haa feƴƴiti. Imo ɓiƴina tun koyɗe makko ɗen. Hein? Fewndo ɗon tawa ñaaw. Itte sikke so tawi ko hurgo ñano. Li anna dhalika, sabu ɗum ɗo, kullahu, ɗum ɗo fop, yushghilu l-fikra, ɗum ɗo fof gollinay miijo ngon, hilninay miijo ngon e ɗum ɗon. Alladhi, ngon miijo ɗon, yutawassalu bihi, ko ngon ɗon hewtiroyte, ila isabati l-haqqi, e hawrugol e goonga kam, fil ghalibi, ko ɓuri heewde kon. Ɓuri heewde kon ko miijo ngon, tuma on tigi miiji moƴƴi, o kalkili moƴƴi, so hawrondira e goonga kan, ko ɗum ɓuri heewde. Jooni noon, si ngon miijo, ko miijotoɗon kon, ɗum ɗon no hilni goɗɗum ngo, ko noon tigi waawata ɗumannorde. O hawrondita e goonga, ko ɗum ɓuri heewde kon. Ko ɗum waɗi, si on tini o situation ɗo, tawa ñaawo few. Fa huwa fi ma'na al-ghadabi, ɗum ɗo no e ma'na tikkere nden ko gootum. Ko tikkere so won sinta kon, ɗi lintaaɗi ɗo fop, ko ɗum ɗi watta kanji kadi. Jooni noon piiji ɗin si ɗi foti ka alhaali, ɗi fotay kadi ka ñaawoore. Tayyib. O wi, "Wa yahrumu ala al-hakimi qabulu rishwatin." No harmi e hoore ñaawoowo on, juge on, jaɓugol ngeenaari. Soobee ɗum no harmi. Taw si ɗum hewti Gondwana to, ɓe ñaawooɓe toon, taw si ɓe anndi ɗum no harmi. Li hadith Ibn Umara, sabu hadith mo Abdullah ibn Umar, o filli, qala, o wi, "La'ana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam," nulaaɗo Allah on huɗi, "arrashiya," yeenuɗo on, "wal murtashiya," e jaɓuɗo ngeenaari on. Rashi ko jonnuɗo on, murtashi ko jaɓuɗo on. Ɓee ɗo fof ɓe huɗaama. Moltinɗo jonno, he, jogoto ɗum ɗo, he, ɗum ɗo haray ko ber ɗum ɗo tun fewndi fewndo, kono haray mbeɗen yelani on ko ɓuri ɗum ɗo. Haray on ndaaro toon ko woni nder toon wo, ko tawa ɗon toon wo. Ya uddu enveloppe on, tawa 10 000 dollars no toon. Non. Ndaara, kono de o wiyete, ndaara. Mentionné ɗon. Alors, ko ande, ko min. Ah, c'est bon. Jooni ɗon, ya ɗumannaade ɗon. Piiji ɗi fof tawa régli ɗum. Nanoye tun, donc, justice on ɓe yaltinoyi ñaawonde kono ko faveur kaarijo. Yo! Ah, min mi janngi ka journal ko ɗum. Ɓe wi wo ko kanko jogi, o hetti terrain o. E? Non, la Guinée ɗo, ça va pas. Pellet ɗum ɗo. Ɓe fof no anndi ko ngeenaari gollino. Yaranoma jemma, ka niwre. La ilaha illallah. Nelaaɗo Allah on, o huɗi kuddi nelaaɗo. Mo jarbi ɗum ɗon, mo tiindike ɗum ɗon, haray haaju makko boni, ngurnam makko aduna boni. Ko ɗum Allah waɗata barke muɗum. Arday ni, yara ni. Allah liɓay albala'u e makko ko ñaamata ɗum ɗon fof. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi wi ɓaawo fillike o hadith, o wi hadha hadithun hasanun sahih, o ɗo ko hadith moƴƴuɗo, hadith selluɗo kadi. Abu Dawuda kadi no fillimo, Ibnu Majah no fillimo, Ibnu Jarud no fillimo, Ibnu Hibban, Hakimu Naysaburi, ɓeɗo fof no fillimo, hadith selluɗo ken. Wa rishwatu naw'ani. Ngeenaari ko nooneeji ɗiɗi. Ahaduhuma, noone goo, an ya'khudha min ahadi al-khasmayni li yahkuma lahu bil batili. Ko nde ñaawowo on ƴettata goɗɗum e juuɗe wonɓe e ñawdude ɓen, fii yo ñaawiran mo fenaande. Goɗɗo e maɓɓe no anndi mara goonga. Jooni noon no faala hettugol goonga. O naɓa o jonna mo. Soodugol fii yo goonga kam watte fenaande. Ɗum ko noone goo. Wa thani, noon ɗin mon, an yamtani'a min al hukmi bil haqqi lil muhiqqi hatta yu'tiyahu rishwata. Wa hadha min adlami dhulm. Noone ɗin mon, ko nde o saloto ñaawirgol goonga kan, ñaawana jon goonga kan, goonga kan jonnita mo ka. Haa oya jonna mo tawo goɗɗum ngeenaari. Way ko an goyi, ko an jogii goonga kan. Kono noon si a addaali goɗɗum, min ñaawantaama few. Tawa ko on tigi soodu goonga mum kan. Ittugol ngeenaari fii yo fenaande mum nden wontu goonga. Ɗum ko ngeenaari. Jon goonga kan wonugol hettataa goonga mum on sina ittu goɗɗum. Ɗum kadi ko ngeenaari. Mi sikki ko sakkitii ko ɗum no ɗuuɗi. No gasa woɓɓe goo, ɓe jaɓataa jonneede goɗɗum fii yo ɓe ittu goonga kan, ɓe watta ɗum fenaande fes, ɓe itta fenaande, ɓe watta goonga. Tooñi noon, ɓe jonnita mo kanko goonga. Woɓɓe goo rentoto e mum. Hay si ɓe waɗay ɗum, haray montan on tiiɗay. Parce que ɓe anndi, ya anndi alaa goonga. Awa. Awa, wakkiloto dey. Ɗon ko ngeenaari. Kono ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe inna, way, min ndaari dossier on, vraiment, a jogii goonga. Kono noon haray, ko be on tigi ɗumantinnoogoy. Haray ɗo fii yo men ñaawane hetta goonga ma kan. Ɗum haray be faamondire. On tigi ya, o tawa. So hettaali ko wiigol tun jobbo, en natti e mois de mai, en natti e septembre, en natti no ko, no bugee tun, no bugee tun yeeso. Hey, kon tuma bugora yeeso, bugora yeeso, bugora yeeso, saatina, saatina haa o, haray no woodi ko wona e waañeede, ko ɗum woni fiɗaaka taw. Sa ɗum no fiɗa o, muran ɗum ndu yalta e kisan. Ɗiɗo, ɗiɗo no harmi. Wa kadha, ko noon kadi yahrumu, no harmi alal qaadi e ñaawoowo on, qabulu, jaɓugol, hadiyatin, neldaari, mimman lam yakun yuhaadihi, e on mo tawata hari neldataano mo, ado o toɗɗeede ñaawoowo. Yani qabla wilayatihi al-qada'a, ko adii o hettugol e postu ñaawoowo, ñaawoore nden, wongo ñaawoowo. On tigi toɗɗe, o kanko woni jooni procureur général, mudda el am. O nommé tun, goɗɗo ƴettoya ɗon 50 millions, waɗa e enveloppe. Ma ndaara téléphone iPhone wi moolanaangi Allah, iPhone 14. Ɓe ari hiwragol ɗon, félicitation. Awa, neldi ɗon ɗo, haray on tinay ɗum ɗo. Haray ko meɗen, honno wiyete, meɗen halfino e mooɗon. Haray ko garde compte, mais ƴettugol contact tun. Ah bon, kono an woni kaari, min woni Alhaji kaari, min Oustaz kaari. Ah bon, numéro ma on ko tel, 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 innde mon ko tel, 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 tel. Donc, waɗa ko agenda muɗum. Donc, ko neldaari, kono ko nangoowo liƴƴi ƴettata kucun teewu waɗa ka ndoliwal, fii hendagol linngii ngin, ko ɗum o waɗi ɗo. Ɓe wi'ay, fedande no sooda ngaari, kono yaadataa. Hono ɗum maanaa mum? Ko yaa attinta o naɓa fedande nden, jonnoyaa on tigi, awa, ɗum ɗo aray ko neldaade ko ɓeri ɗum ɗo, min mari ɓay, ara, ɗon wela men ha. Jooni non heɓoya haaju, ara to meɗen mari ɗo, meɗen ma ɗo, paykun an no faala ɗo jombude ɗo, kono piiji ɗin no metti fii, meɗen yahi ɗo, ɗaɓɓoyi ɗo, ɗum ga'un ɗo, ko ɗum anno ɗo. Men yangi ka amen ronki fayda, amen ronki heɓude. Anndi tan nde a fedande. Ino ɗo ga'un, ɗum anndi hakkunde meɗen, ino ɗo ga'un, ɓenen ɗum no woodi, ƴette ɗo ya. Ko ɗum ɓe innata, fedande no sooda ngaari, kono na yo yaadu. Sa addi ayni hino ɗo fedande, yeeye lan, wattitani lan nde fedande ɗo ndi ngaari, on tigi jaɓata ka. Na on feeti. Fedande ngaari ko gootum. A ɗo kadi, ko himo anndi o heɓoyay problème mo tawata no duwa telen 500 millions, 1 milliard. Fii yo ɗum ɗon yo regiloy hara ɗuɗɗinaaka, o naɓa seeɗa jooni o wuja. Halfinaaɗo ɗum on, si, mi mo anndi mo jogii problème ji, mo anndi problème ji aroya. Tawa si poto ngare, na, Excellence, on jaaraama. Ah, ko an arnooɗo e ñande. Ah, ok, mi annditiima noon. Hari, hey, hari, hay numéro ma on ɗum anndi. Ko jelude, ah, bon, c'est bon. En way dossier on hewtii lan ga jooni, kono ɗon ɗum anndi, on, men ndaara. Ɗum ko sakkagol. Ko sakkagol ngol, sakkagol ɗon, sharia on no anndi fii muɗum. La sallallahu alayhi wa sallama, yaqul nabi sallallahu alayhi wa sallama, ndarno maaka, "Hadayal ummali ghulul." Neldaariiji gollayɓe ɓen, maana fonctionnaire ɓen, ko ɓe neldetee kon, ko janfa, ko ngeenaari. Ummal ko faandaɗo kala fonctionnaire jo. Orde chef de l'État on, haa hewtoyi sous-préfet, hewtoyi ɓen ɗon fof ko wiyetee ko ummal. Si tawi on tigi ado o nomeede ka poste, hiya neldaynoo mo, hiɗon welduno, hiya yaha ka makko, himo ara ka ma, ko on weldiɓe intime fewndo, ko mo bee mo wona hay huunde. Ono mama e poste, a neldii mo, no woowiri non, na problème alaa, ko ka ɗan woowi rewde, ɗan rewti. Kono hari haa hannde a neldaali mo, haa hannde. Ono mama e poste on. A neldii mo ɓaawo ɗum, Nelaaɗo maaki ko ngeenaari non. Ko ngeenaari attintinnaandi. Rawahu Ahmad. Wa li anna qabula al-hadiyati mimman lam tajri aadatuhu bi muhadatihi dhari'atun ila qada'i hajatihi. Sabu jaɓugol mo ndi neldaari, immorde e on mo aada mum dogaano wonde no ɓe neldinira. Ɗum ɗon ko laawol, ko ƴanngal fii yo huntanoy mo haaju makko, sa haaju makko yanoyi. E ko mi yahunoo toon nde ñande, on yejjiti, ahaa, mi annditi, mi annditi. Ɗum ɗon dagaaki. Fow, ɗin ɗo fow ko plan ji fii wota on tigi ñaawiroy goonga. On anndi ñaawoore no satti. No jeyaa e ko ɓuri sattude ñaawoore. Fii on ɗum, neɗɗo mo welduɗaa haa a ñaawoygol contre makko, innaama ko an tooñi. C'est pas facile. Ɗum welaa fii. Siɗɗo ma hiɓɓuɗo, enɗam ma, kanko e goɗɗo ɓe nanngondiroya, tooñe, tawa ko kanko tooñi, ɓe ara ko an woni ñaawoowo on, inna siɗɗo ma on ko an tooñi. C'est pas facile. Neɗɗo wonɗo ma e waɗande moƴƴereeji, wonɗo ma e okkorde, won bras droit ma on, piiji buy fayre moƴƴereeji Allah ko e juuɗe makko woni rewde. On e goɗɗo haɓoya, ñaawa contre makko. C'est pas facile. Naa ko weli fii. Ko ɗum wasi Lislaamu waɗɗen jaggi ɗum law wota addu. Parce que si a addani on tigi mbuuɗi buy, a heɓoyi problème. O ronkugol wontirgol côté ma, hay si ko a tooñuɗo, welaa fii. Wa yukrahu lil qaadi, no añanaa ñaawoowo on, ta'aatil bay'i wa shiraa'i, o kanko tigi o wonu o yeeyugol maa o sooda kanko tigi, illa bi wakiilin, sina hara ko lontiiɗo mo, hara on kadi lontiiɗo, laa yu'rafu, o anndaaka, annahu, no on ɗon, lahu, ko kanko lontii. Ɗum ɗo fof ko fii honɗum? Khashyatal muhabaati, ko hulugol e ɗaɓɓugol giggol. Fa innal muhabata fil bay'i wa shira'i kal hadiyati. E ɗaɓɓugol giggol ka ngeygu e ka soodugol no wawi wa neldaari. Muhaba. Ko honɗum woni muhaba? Jooni, Isa Jawɓe ɗo, ko njulaajo, mo yeeyde téléphone ji. Mo jogii iPhone ji, mo jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi ara, ko min woni juge jon, maa ko min woni premier ministre, maa ko min woni ministre de la sécurité, ko min woni ministre kaarijo. Mi ara, min alan faala ɗon iPhone. Ko fii mooɗon? Awa, gasi ɗo. Ara, addi ɗon carte, addi ɗon ɗuma. Golla. Donc, ɗiɗo aray ko 7 millions ɗi wona yeeyede, kono onon aray on adde tun 3 millions ɗon. Muhaba. O 4 millions ɗon, on no woodi ko woni juude. Jooni, mi endike on ko sottano 7 millions, min mi soodiri 3 millions. Mi andi ko fii an o waɗiri ɗum ɗon. Si o heɓoyi problème ari tawi lan, hono sikkuɗon? Mi daranto mo hay so tawi na goonga makko. Mi andi tawi ko o waɗannoomi kon e tanƴinagol kadi, si mi yahoyi ɗon o waɗanoya lan ɗum ma ɓuri ɗum, mi ñaawa faveur makko hay si na kanko jogii goonga. Ɗo no wawi wa so o ƴettuno on 4 millions o waɗi enveloppe o jonnimmi. Ɗum woni maana on ɗo. Wi'u kadi sifa ɗum, miɗo jogii terrain yeeyeteeɗo. Kanko ko patron jo, milliardaire jo, o ara, "Ah, mi nani ɗon yeeya ɗo, o terrain mon ɗo." "Ii, ɗo yeeya mo ɗo, ɗo faaliraama ɗo telen 150 millions." "Non, mi mbaɗan 160 millions. Problème alaa, ɓay ko onon. Onon, min ko yeeyi ɗon mi sooday." O yoɓa ɓuri valeur ko yeeyetee kon. Ko fii honɗum? Ko fii ɓay ko min. O muhaaba ko ɓay ko kaari. Fii yo mi weltano mo. Mi mara ɗum ɗon réserve ka wonki an, ñande o heɓoy goɗɗum wo, min kadi min na mi yoɓitiroyay mo ɗon ka ñaawoore. Ɓay bano Adama no waɗira non, ko yoɓiniro. Ko honno yoɓinirte mi, yawa ñawde lan goɗɗum ngo mi yoɓiroye noone goo. Wano ɗon jooni, kanko o ɓeydanii lan 10 millions e ko yimɓe ɓen yoɓimmi kon, ɓay ko mi ñaawoowo, honto mi yoɓiroyta mo ɗum? Ko so heɓoy problème, mi réglana mo problème on, hay si tawi naa no haani réglirde non. On yii, Lislaamu jaɓataa hay ɗum. Hay ɗum. Jooni non ko honno min, ko mi juge jo, maa ko mi président, ko mi premier ministre, ko ministre de l'intérieur, yani ko mi neɗɗo teddinaaɗo, anndaaɗo. Jooni ko honno mi yeeyirta piihoy an koy, maa mi soodiroyta ko mi hatonjini kon? Ko yo mi halfi goɗɗo, min na jooni an yahu soodanoyan, kono ta anndin non mo soodata on e juuɗe mum ko min immin ma. Puisque si o anndi kadi, fahingoy nan, a ko kamɓe immini on. Donc awa gasi ɗo haray, on yiyata ɓe mi acci, ɓay ko kamɓe mi acciraniiɓe ɗum ɗo. Haray ko gootum. Haray no waasi ko min yehi. Kono hara anndaaka fes, o sooda ko yimɓe ɓen fof soodata kon. So o yeeyana lan piiwun kadi, na e wi, "A, miɗo yeeyana ɗo président on, ma Président ka Cour suprême, miɗo yeeyana ɓe ɗo, ɗum ɗo piyum. Yimɓe ɓen sooday, ina, "Ah, donc mi yeɗɗa ɓe ɗo ko min soodi, mi waɗani ɓe, mi ɓeydani ɓe ɗo huunde kaari." Wona yo anndo. Sakko yimɓe waɗira sabu poste on. Haaba, o waɗiri ko goɗɗum sabu poste makko on. O anndi ko ɗum jogiiɓe laamuuji, laamiiɓe buy, ko ɗum ɓe woni, ko ɗum ɓe utilisirta poste on fii imma hulɓingol woɓɓe goo, ɓe itta, ɓe ittina ɓe, maa ɗum ɗaɓɓirgol woɓɓe goo, ɓe waɗan ɓe, ɓe waɗana ɓe. Ɗum wiyetee muhaaba. Donc, ɗum ɗon no wa'i, kañum kadi fayda no wa'i wasi ko neldaari nin ko gootum. O wi, "Wala yahkumu alqadi li nafsihi wala liman la tuqbalu shahadatuhu lahu." O wi, ñaawoowo on kadi, o ñaawantaa hoore makko. O ñaawantaa kadi mo seedee makko jaɓantaake. Ko hombo woni seedee makko jaɓantaake? Ka walidihi, wano jibinɓe mo ɓen ɗiɗo. Wa waladihi, e ɓiɓɓe makko ɓen, wa zawjatihi, e ɓeyngu makko. Jooni min ko mi juge jo. Min e Issa Diawɓe ɗo min haɓi. En porondiri fii terrain. On dossier ɗo na mi ñaawata mo. Ko heewi ko neɗɗo ñaawata, o jonnita hoore makko tooñe. Ka, wala. Min juge jo on mo seede an jaɓantaake, si mi seedike ɓe, non, non, ano seede mo jaɓantaake o ɗo. On kadi mi ñaawanta mo. Ɓiɗɗo an. Yumma an e ben an. Sonnaajo an o. Ɓee ɗo, si ɓe haɓidi e goɗɗo, si ɓe arii ka an ko min woni juge on, na mi ñaawata. Yo, si ko mafan ko min woni, yo ɓe naɓiri mo diksi. Puisque no fanɗi ka goɗɗo ñaawata hakkunde ben aaden e goɗɗo no pooɗondiri, iɓe ñaawude, ɓe pooɗondirde goɗɗum fii leydi. Ɓiɗɗo o ñaawa inna ko ben mum tooñi. Imo anndi si ben makko hendike ko kanko hendoto. Aray ko kanko jeyi. Ko ben ma jeyi kon ko an jeyi. Kono si ko ɓiɗɗo makko on kadi haɓidi e goɗɗo, anndi ko ɓiɗɗo ma heɓi kon, anndi ko an heɓi. Ko ɗum waɗi toujours wonki kin no tagira pooɗangol ɓee ɗo nafoore e duñangol ɓe lorra. Ɓeyngu aaden kadi ko wano non. Heɓi wattu ɗon hay neene gooto, baaba gooto on tigi. E soro on tigi, e pati on tigi, ɓen ɗon fop. Na ya ñaawu. Si ɓe pooɗondiri e goɗɗo, transfert ɓe e goɗɗo, ko juge jo goɗɗo goo mo tawata alaa relation e maɓɓe fus, ko goonga kan o jokkata. Puisque an, hay si ko goonga ñaawuɗaa, yimɓe ɓen tuumete, ɓen, "Ah, est-ce que ko goonga ɓe ñaaw? Ah, non, na ɓiɗɗo maɓɓe." Ɓe, kere goɗɗo no ɗumano ɓiɗɗo muɗum, joni de ɓiɗɗo muɗum erreur. No, wo muttaham, no waawi ko on tigi, o ñaawira goonga. Kono hay ɗon yimɓe ɓen, wonɓe côté oya to ɓen ɓe inay, non, ko ɓay ko ɓiɗɗo maɓɓe. A ko ɓay ko ɓeyngu maɓɓe. Ɗum, oɗo madhab wiyetee al-i'malu bi tuham. Gollitirgol tuumumuyeeji. Imamu Shafi'i kanko jaɓaano. O inni noon, yo taw tun mo nunɗi. So tawi ko nunɗo, hay so ñaawani, ñaawi hakkunde ben makko e goɗɗo, o jonti ben makko goonga, tawi ko ben makko jogi goonga, so lanni, ma ɓiɗɗo makko, ma ɗum. Kono, wi'ugol imo tuuma taw o ñaawo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wala yahkumu ala aduwihi. Kanko ñaawo on kadi o ñaawata hoore gaño makko. Si no annda hakkunde kanko juge jo on e oɗa, hiɓe haɓi hawre moolanaande Allah. On mo o haɓi no nanngodiri e goɗɗo fii pihum, fii leydi ma goɗɗum ngo. Si ɓe ari ka oɗo, taw o ñaawo few. Puisque so ñaawi tun o jonniti oya goonga ɓen ne wala. Ko règlement de compte o waɗi. Jooni min e Isa meɗen haɓi hawre. Meɗen ƴami jiwo, min gerti haa o laawori jiwo on few. Min a salla jaɓe en huwondiray. Tun mi nomme juge jo. Isa e goɗɗo nanngodira e pihum. Ɓe ara ka. Mi ndaara dossier ma, min na Isa ko an tooñi. Fayna way, miɗo annduno ɗum ɗo. Ah, miɗo anndi ko sabu sonnaajo on to. Ko sifa ɗum ɓe inni, "La yahkumu ala aduwihi, lakin yahkumu lahu." Kono so jonniti gaño makko on goonga, haray jaɓaama. No annda, so goɗɗo jonniti gaño mum goonga wo, haray Ko ɓay ko goonga, ɓay feere alaa. Hein? Ko noon kadi si o ñaawi e hoore ben makko, ma e hoore ɓiɗɗo makko, ma hoore ɓeyngu makko, o wi'i ko onon bonni, baaba ko onon bonni. Ko oɗa jogii goonga, ɗon kadi jaɓete. Parce que neɗɗo ne ko ben mum bonni, ma ko yumma mum, ma ko ɓeyngu mum, ma ko ɓiɗɗo mum. Aray, ko ɓay feere alaa. Mafhum? Tayib. O wi'i, li qiyami tuhumati, sabu daragol tuumumuye o fi hadil ahwal, ɗi alhaaliiji ɗo. Wa mata aradat qadiyatun takhtassu bihi aw liman la tuqbalu shahadatuhu lahu, tuma kala weeɓiti ñaawoore nde o hertori kanko ñaawoowo on, ma mo seede mum makko jaɓantaake ɗum, si ɓen ɗon ari, hono o watta? A haalaha ila gayrihi, yo naɓir on dossier ɗon e woɓɓe goo, ñaawooɓe goo. Jooni ɓiɗɗo makko nanngondiroyi e goɗɗo, kanko ko o juge jo. Ɓe ari ka justice ɗon. On dossier ɗon kanko taw ndaaro mo, yo naɓir mo e juge jo goo, ɗimmojo makko on. Ko noon si woni, yani, kala mo tawata o ɗo no himo tuuma wonde o daranto mo, si on ɗon heɓi problème ari e makko, ta kanko taw tuɗo problème on, yo naɓir dossier on e woɓɓe goo. Faqad hakama Umaru Ubayyan ila Zayd ibn Thabitin. Omar o ñaawini, o ñaawidi e Ubay. Tawi ko Zayd ibn Thabit woni ñaawoowo on, o inni yo ɓe yaw kamɓe ɗiɗo non, ɓe yaha ka makko ɓe ñaawa. Wa hakama Aliyun rajulan iraqiyan ila Shurayhin. Ali fewndo ko o lonti, kanko e gorko jeyaaɗo Irak, ɓe pooɗondirno, ɓe yahi ñaawugol ka Shurayh. Shurayh wonno ñaawoowo on, ko hombo noomi mo? Ko Ali noomi mo. Kono o wiyaano jooni, min ko min woni lanɗo on, donc ko min jogii goonga, maa ko, na kanko ñaawi. Ɓe naɓuno ka goɗɗo goo. Omar, ko kanko woni khalifa on. Kanko noomi Zayd ibn Thabit yo wonu ñaawoowo. Kanko e Ubay ibn Ka'ab ɓe nanngondiri fii ñaawoore. O inaano min ɓay ko min hay ñaawoowo on ton ko min noomi mo. Donc min mi taƴay hakkunde men, ko an tooñi maa ko min tooñi. La, o ini jooni a mahen. Min woni président on. An ko a citoyen jo, simple citoyen. Kono jooni mahen ka juge jo on. Fii kala ko min noomi. Mahen kanko ñaawanta en. Justice on ko indépendance. Ka l'islam, justice ko indépendante. Ɓe ñaawoyi ton. No wi'a, ɓay Shurayhin al-Qadi, ɓaawo Ali, khalifa on, lanɗo on tigi, o arde oya, o ɓannan mo jullere. Chef de l'État on, o ɓannani mo jullere. O wi, awa ɓannan oya kadi jullere. O wi, awa, ko min noomu ma, kono a waawataa ñaawude fes haa fotinaami min e aynooɓe dammi ɓen. Si mi ardi e aynoowo dammi, si min jotto e julle men fof, min jotto e julle goote. Si naan men fof, min deppo ka leydi. Fewndo ɗo naa min woni lanɗo. Naa ya ndaaran wasi ko mi lanɗo, ko ndaaran ko bonnuɗo, ko ñaawidooɓe ɗiɗo. Ɓe laafi. Idan ɗum ɗo holli wonde neɗɗo ñaawantaa hoore mum. Wa hakama Usmanu Talhata ila Zubair ibnu Mut'imin radiyallahu anhu. Usman kadi fewndo kan kadi ko lonti. Kanko e Talha ibnu Ubaydillah ɓe nanngondiri. Kono ko honto ɓe ñaawoyno? Ko ka Jubair ibnu Mut'im, ka juge jo. Fii kala ko Usman khalifa kanko toɗɗino oya. Wa yustahabbu lil qadi, no yiɗana ñaawoowo on. Ɗo muutike. Yustahabbu, no yiɗana lil qadi ñaawoowo on, an yuqaddima nadara fil qadaya allati tastad'i halata ashabiha aw halatu ashabiha sur'ata nadari fiha. No yiɗana ñaawoowo on yo attu ndaarugol e ñaawooje ɗe tawata alhaaliiji jom majje on no lanndii yo ndaare heña. Ka qadaya al masajin, wano alhaaliiji sokaaɓe. Wa qadaya al qussar, e ñaawooje ɓe hellifaaka fayɓe. Qussar ko mo hewta al kellifiye, nal aytami morde al yatimaaɓe, wal majanini ma feetuɓe. Summa qadaya al awqaf, refti noon o ndaara e E alhaaliiji waqfuuji ɗin, wal wasaya e wasiyeeji ɗin, allati laysa laha nadirun, ɗi ala, ɗi tawata ala daraniiɓe, ndaarooɓe. Ko faala wiide en ɗo, min ko mi juge jo, dossier ji busi ari. Il faut mi wata ndaarde ndi wootere. Ko ndi jogii priorité tawa mi fuɗɗora ndaarugol ɗin. O wi ko ɗi tawata yimɓe mum ɓen, alhaali mum on no yurmini ha. Alhaali maɓɓe on wawata ko muññaade. Won sokaaɓe ɓen. Jooni, problème fii leydi Dibérika arii ɗo. E problème hakkunde goɗɗo e mo nangodiri on, mo nangodiri on no soka. On no ka kaso ton. Ko si ñaawaama anndo, si tawi ko kanko jogi gonga, o yaltine kanko ɗo kaso. Si tawi ko kanko tooñi, o condamné. O, ɓeeɗo ɗiɗo, o fi problème leydi, mo be maɓɓe no ka ɓeynguure muɗum, no jokki haajuuji muɗum. E o ɗaano ka kaso, mo acci ɓeynguure makko nden ka suudu. Ko alhaali hombo e maɓɓe ɓuri lanndagol yawnegol? Ɗo ko yo mi fuɗɗor taw o sokaaɗo ɗo, o ɗo problème makko on ko urgence. Bi maana ko problème ji urgence ji ɗin, ko ɗin ɓuri handude e traité de taw, si ɗo ɗiya feƴƴane. Si feƴƴi ɗon kadi wano payku, problème paykoy e problème mawɓe, ko problème paykoy ko to attité traité de. Problème ji ɓe ko tawa on problème no fayda alaa daraniiɓe ɗum. E problème marɓe ko daranoo ɗum, ko ɓe mara ko daranoo ɗum ɓen, ko ɓen taho ndaarete. O addi misal e piiji ɗiɗi. Waqf. Si tawi jooni, ko lekkol waɗaaɗo waqf, problème yani e makko. Woɓɓe faalaama mo jattude, e misal. Wannoɗo waqf on maayiino. Ko mo ɓen ɗon, jooni lekkol on no waɗana waqf, ko yo jannge, yoɓe, ko heɓi wo, jonne alyatimaaɓe e miskinɓe, taalibaaɓe. Anndi ɓen ɗon, kamɓe ko yo ɓe jonne. Kono ɓe mara konngol yahugol darto ñaawidoye. Siyaama ka ñaawre en, onon ko on ɗum, ko onon jeyi, ko onon darni, o woye, ha yimme ɗon. Kono ɓay ko ɓe lorniiɓe fayda, waqfu on alaa dariiɗo, yo juge on waɗu priorité ɗum ɗon tawa. Ko noon wasiyeeji ɗin, si goɗɗo wasiyanooma yo jonne huunde kaari, o wasiyaama yo jonne huunde kaari, fayda anndi wasiyanaaɗo waawataa dartaade, mais ko okkaaɗo. Ɗum kadi haray si problème no yowi e ɗum ɗon, yo ɗum ɗon heedi ne yeeso e ɗi problème ji ɗi tawata yo, joom muɗum no dari. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo. Ko ɗum waɗi ka justice ji, haray ɓe jogi toon ɓe na al mahkama al musta'jila. Justice hawjiraaɗo. Kaydiiji e piiji tawa ya waawi no waɗe waɗde ñallal gootal. Bon, no woodi problème ji goo, ko be wona lebbi. Ndaarugol ɗum gasta e nder yontere, e nder lewru wootul. Donc, o attora ko ɓuri a hawjireede kon. O wi, "Wala yunqadu min ahkami alqadi illa ma khalafa alkitaba wa sunnata." Bonnataake ñaawoore, ñaawooje, ko ñaawoowo ñaawi, ɗum bonnataake itte, fillite, firte fes, sina hara ñaawoore ko ñaawi kon lundi deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aw khalafa ijma'an qat'iyan, ma hara lundi fottangol pellettiwol. Fama kana kadhalika, ko laatori kon non ko ni o ñaawiri, no lundi deftere Allah ma lundi sunna Nulaaɗo ma lundi ijma, wajaba naqduhu, haray firtugol ɗum ɗon waɗɗike de, li mukhalafatihi alkitab wa sunnata aw al ijma, sabu lundagol ɗum deftere Allah sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amma si ko ijtihad, ko woni no lundi ko Imam Malik wi, ma ko Imam Shafi'i, ma ko Ahmad, ma lundi ko docteur Kaari wi, no firtataake. Firtataake. Wa bi hadha al istirad as-sari'i, ko ngol ɗo weeɓutugol yaawungol, li adabil qadi, wonande neediiji ñaawoowo on, tatabayyanu, ɗum ɗon no ɓanga, no yaltita, no feeña, Adalatu al-qada'i fil Islam, nunɗal ñaawoore nden kal Islam. Wa ma yakunu alayhi al-qudatu, e ko haani wonde kon e muuɗum ñaawooɓe ɓen, min mustawan rafi'in, immorde e niveau toowuɗo ma ɓantal, e fewndo toowuɗo, mimma ta'jazu, ko tawata no ronka ɗum ɗon kullu nudmil ardi, kala njuɓɓuduji leydi ɗin fop, anil itiyani bi misli, addugol sifa wano ɗum ɗon, aw garibi minhu, ma ko ɓatti ɗum. Wa sadaqa Allahu al azimu, Allah mawɗo on o goongi, ka o wi'uno, "Afa hukmal jahiliyati yabghun, wa man ahsanu min Allahi hukman liqawmin yuqinun." Afa hukmal jahiliyati yabghun. Ene ko ñaawore majjiyanko ɓe ɗaɓɓata? Ɓe faala ko yo majjiyanko, ko ñaawore majjiyanko ɓe ñaawirta? Wa man ahsanu min Allahi hukman. Ko hombo moƴƴi e ñaawore hewti Allahu? Li qawmi, wonde yimɓe, yuqinuna, gomɗinɓe. Ala. Ala ñaawo hewta Allah. Fa qabbaha Allahu qawman. Allah kaanini bonni yimɓe go'o. A'radu, ɓe ɗuuri, an hadha al hukmi, e nde ñaawore ar rabbaniyi, Allah yankoore. Wastabdaluhu, ɓe watti nde ñaawore ɗo, bil qanuni shaytani, qanunu luwa shaytane yankojo. Ɓe pottini ñaawore Allah nde, ɓe inni, "No, l'islam on ñaawirtaake. L'islam on ñaawoje mum ɗen no yoori. Ɗe muusi, ɗe metti fii, ɗe nanondirta e o zamanu men ɗo. Ɗo ka fewliɗen ɗo, 21e siècle, ɗum ɗon gasata, ɗum ko fii ɓaawo ɗo nun. Jooni ko be moƴƴinanen hoore men, créanen hoore men luwaaji, ñaawiren ɗin ɗon, ko ɗin ɗon yaadata e civilisation men on ɗo, e comportement ji men ɗin ɗo." O wi, "Qabbaha Allahu haula'i qawm." Wa haula'i, ɓee ɗo, qad, gomɗi, ɓe waɗi ni, baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar, jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Kadi baddalu, ɓee ɗo ɓe wattiti ni'matallahi, neema Allah on, kufran, ɓe watti keferagal. Wa ahallu, ɓe cippini qawmahum, yimɓe maɓɓe, ɓe werni ɓe daral bawari, galle halakuye. Jahannama, ka yiite jahannama, yaslawnaha, ɓe naata e magge, wa bi'sal qarar, boni ñiiɓirde. Ɗum ɗo si ko on tigi tewani hoore muɗum, acci sharia Allah on, wi ɗum ɗon mi faalaka sharia Allah on, min ko luwa créé, ko ɗum ɓuranimmi, ko ɗum mi faala, ko ɗum ɓuri nunɗude, ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɗum no wara on tigi naati e nde o kamba ɗo. Amma si tawi farlama e hoore ma, ala ko wawɗa. Na a wawata ittude. Ala ko wawɗa haray. Ko ɗum waɗi, en yahay ka justice ji men ɗo, ñaawino ɗen. Ɓay feere ala. Si ala no waɗe, jaɓete ha heɓe no waɗe. Ka, si tawi moƴƴuru ala, ko bondu ndun tuggete. Bete si tawi no hara ko windano ɗo kon kadi no hutorede, hara no kadi no sindi. Ko woni bone ɓurɗo mawnude on, ko hay ko woni ɗo kon nunɗal ko woni e o loi créé on, e jonnutugol haqqeeji ɗin, joom muɗum, ko woni ton kon, juge ɓe goo, ɓe hutorta. Ɓe ƴetta ngenari, ɓe acca ɗum ɗon kadi. En torki Allah, yo Allah fewnu ɓe. Allah fewnu en. Allah waɗa en fof hulooɓe Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓeɗo landi ɓe ni o lekkol ji goo. Honɗum laaɓanten reedu? Lekkol ji ɗi tawata ɗi organisay. Lekkol ji tawata ɗi organisay promenade ma yahugol e nokkeeli kiɗɗi, yahugol ndaara piiji kiɗɗi, e piiji tarihayankoji, ma yaha fubboyo, yaha ka sera maayo, yaha sifano ɗum. Ɓe organisa, ɓe ne rehilat nuzha, tourisme, ƴawgol jindoya, ɓe organisa ɗum kamɓe lekkol jigo. Kono o ɓe wattay toon piiji harmuɗi, ma piiji haɗaaɗi. No e mum, tawa e jiwɓe ɓen no ɓorni conci faaɗuɗi, wirtereeji. E wonde kadi ɓe fof, jiwɓe ɓen e sukaaɓe ɓen fof yaha e otowal gootal, ɓe heɗoto kadi musique e nder yahugol ngol. E jiwɓe ɓen e sukaaɓe ɓen fof fubbuda e nokku gootum. Taban immagol lekkol organisugol yaha naɓa fayɓe ɓen e nokkeeli ɓe yi'a, nokkeeli taarihayankooji, non dagi. Mana ɓe holla ɓe administration on, ministère, ka ministère ji, e ka primature, ka présidence, kala ka ɓe waawi naɓude, mana ɓe ka usine ji, naɓa ɓe nokkeeli ka soobe wona e waɗeede. Ɓe yi'a. Ɓay piiji koye ɓe janngude ka defte kono ɓe yi'aali. Ɗum ɗon fof no dagi. Kono ko harmi kon, na e wattore nder ton. Musique on no harmi. Jewɓe ɓen ɓornagol pantaloy, ma tenue ji sport, ma pantaloy ɓittukoy, ma jupe oy, mini jupe, ɗum ɗon no harmi. Ɗum ɗon ka e lekkol on, e ko wona ka lekkol ko. Ko noon, ɓe yaago ɓe fubboda, ɗum ɗon kadi dagaaki. Ko foti, si ɓe waɗay ɗum, ɓe senndiri, ɓe waɗa, ñande ɓe naɓata sukaaɓe, ɓe naɓa sukaaɓe ɓen tun. Ɓe waɗa ka, ɓe organise, ɓe naɓa jiwɓe ɓen tun. Non ɓuri moƴƴude ɗi jillindirgol ngol. Ɓe yaago ɓe fof ɓe fubbo nokku ngootu, ɗum ɗon daga, ɗum ɗon ko na culture l'islam, na culture men kadi, na ɗum, na aadaaji meɗen. Ko yiɗen kon no dagi noon naɓugol ɓe holloya ko ɓe woni e janngude kon, ɓe yaha ɓe yi'a. Ɗum no dagi. Ɓe naɓɓe ka musée, ɓe yi'a piiji kiɗɗi ko mawɓe ɓe wakkilino. Mawɓe moƴƴinan suluuji. Ɓe moƴƴina njandi ndin tigi. Ɓe hendo njandi kadi, ɓe moƴƴina ko ndi gollitirte kon, ɓe waɗa keriije, ɓe waɗa kimpaaje, ɓe waɗa pinkaaje, ɓe waɗa laɗɗe, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa holgooji, ɓe waɗa ɗum ɗo. Yaagol holla ɓe ɗum, no moƴƴi. Annda, ko enen foofi jooni. Mawɓe ɓe lawnu ɓe foofaano. Bon, piiji taarihaaji kiɗɗi, ɓe yaago ɓe yi'a ɗum ɗo no moƴƴi. Ɓe yaago ɓe yi'a piiji wonaaɗi e golleede, piiji kesi, wona usine ji goɗɗi go yaago yi'ano ko honno usine on piiji ɗin honno gollita, honno porto ɓe hewtiri ɗin piiji kamɓe, ko soobe. No fof no dagi. Kono noon, wonaa ɓe jirni ko harmi kon e ko dagi kon, tawa ɓe jirni gimol e fatunde. Hara en tori Allah yo Allah hawrin e sawaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. La, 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 la. Joni, joni. Joni, joni.